Ma wona mammitaade, gars, boy cafɗo oɗo. Jam ko oɗo tan. Banndiraawo, ko mi fotaani waɗde kadi, a waawaa faamde. Affaire o bloqué kam haa jooni to woni ɗo. A waɗi ko poɗɗa waɗde. He, mbaɗɗa ko poɗɗa waɗde. A fotaani waɗde ko mbaɗɗa ko poɗɗa waɗde. Aan, imagine toi, mammita ne wayi fewde ni, machallah. Tan, elle est belle. Xam nga, omo jogii fof. Aya mbaɗa nagge waawa sañde sakko, kono kalto tawi sakkere sawa ne waawi ɗum tuutude. Aan ka mawɗo ko golle mawɗo poɗɗa waɗde. Avant aɗa haala ɗum, ponɗa ko accude haa keɓa décision leerɗo, puɗɗoɗa haalde. Jooni aan ka mawɗo kaala ɗum ɗo kadi duttoɗa, jooni aɗa firtoya, yooɗaani e ma. A faami, tawi kanko waɗi ɗon, ɗo min ceerata ɗo kam moƴƴaani. Aɗa ɗum ɗo kam. Jooni à la fin, ko raɓɓikinaade heen. On action ga, mi annda fof, ko haa mi deeƴa, mi yiyndira hakkillam, mi ƴeewa on affaire holno régloto.